ko gila e dillalɓe gar ɗemɗe gendije ha e jaborgal kalfinagal jangde ɗo leydi men Sénégal hono Mamadou Talla kamɓe foof hande pottiti ɗo e Dakar ngam tan ƴewde holno ɗeɗo ɗemɗe gendiji men ɓamtorta caggande teska wondene de guila ɗiɗo duuɓi foof gollal ɗemɗe gendiji ɗe jahrani yesso ɗum saabi alay saago peeje daɗɗe beela ɗe mbawa ɓamto Mamadou Talla. Eyyi en jetti Allah hande ko ñalawma mawɗo nde wonno ko wayno ɗemɗe men so wiyama ko wayno éducation nationale rendino ɗo hande e Dakar anduɓe haralleɓe katanteɓe dariɓe hen gendiyankoɓe kadi ene hen par ce que mi yi ɗumen hen ɓe jeehinoɓe liggoyi ko wayno to Thiès ɓe ƴeewi holno ɓe mbaɗata ha ko watno ɗon e wiye alphabétisation ko woni heblo mbaɗanten sukaɓe men ɓe rewɓe men ɓe e galleji men ɗi ƴeewe ɗum ko waɗano guila e duuɓi e duuɓi holko feewi hen nanggen ɗum holko foti oncede hen goncen holko mbaylaten ko gaddaten ko hesdi ko ɗum waɗi jonde nde ɗo noon wallata en ha mbawen yewtidde ƴeewen kala ko fati alphabétisation holko no poɗɗen wade e duuɓi garoyoji ɗi ha mbaylen taadi won leyɗele ɗe ganduɗa wona ni hay ɗo ɓe goni ko leyɗele ɓe ganduɗa koye Europe ni ɓe goni kamɓe ni sa ƴetti hay baccalauréat aɗa yiyat suka mo ganduɗa amo jogui droit namdade ɗemgal makko e pulaar o ɗum ɗo jinmi wadde comme matière facultative ɗum noon ne wawi enen emin jettoy ɗon kadi wiide kadi e nder école aji men ɗi en puɗɗima joni ko wiyete classe uji lesɗi eɗen jiiɗi nannude hen ɗemɗe men ɗe ɗum waɗi ko pulaar séréer ene wonde wolof ɗen ɗemɗe tati ɗe puɗɗama joni heblede ene ƴeewe holno ɗe mbayata e classe uji tokosi ɗi fedde godal nde keedani caggal nde ɗon jonde Ousmane Makali homben arta en jii hunde ne ngakki ene feewi gueɗe kewɗe ne ngakki e ɗemɗe men jahani ministre o haali o wi ko nogas joyi ɗemɗe oɗo saaha keptina e leydi Sénégal aɗana wiyete ko ɗemɗe jeegom keptinano kono ha joni ne waɗe caɗele o haali ɗum kanko ministre o e ɗemgal tubankore o wi ko éternel recommencement woni eɗen mbaɗa ko mbaɗɗoɗen eɗen dippa ɗo gotel ha joni en jeehani ɗum noon ko caɗele ko ɗum saabi yimɓe hande jottoɗo hen mbaɗɗa ko wiyete eɓɓande rapport miijo so gayni totta ministre éducation kalfina kala ko fate jangde soɓe gayni ɓe tuddi ɗum hoorejo leydi ma joddoye e daraniɓe ɗemɗe gendi ɓe ƴeewa hol jaɓɓal ngal mbaɗata hol paafal gongal ngal mbaɗata sibu guila nden ha joni koɗo gotel tan gonɗen yaɓɓude ɗum noon alay saago dirten leyɗele ɗe fof dirti alay saago dirten kutorɗen ɗemɗe men e siftinde tan ɗo e leydi men Sénégal ɗemɗe nogas joyi kalateɗe ɗo hen nogas ɗiɗi mbaɗama codifié hen sappo e tati heɗe jeeya e programme d' alphabétisation hen tan heɗe jangguine e nder alphabétisation kono kadine kay hen ɗemɗe tati ɗe dañine ko wiyete ko lecture pour tous heɗe jangguine e duuɗe men tokose ɗe hono école primaire